lamba ka guila min ƴetti lappol ha hande e wonno kadi ko cukagu woni hen e wonno kadi ko mawɓe gardi min ɗo caggal men haydara musani min hen minen haade amin jaha lamba min cippirere haydara musani hen e wonno kadi min gari ɗo de min teddinama ɗum teddinɗo ni ɗum tahi noon kamɓe ala koɓe keddani min ɓe naati ɓe gami ɓe poɓɓi ɓe juuri heddino min naata min gama walla min sikki ɗum tan min mbaɗa weltaram tan woni e lamba hay metti goto alana hande Mama Diagne kadi mbaɗi ñagonoma Allah so dañi combat goɗɗo taw wona min yo Allah hokkuma wune ɗum tan mbiyanmi quoi ok merci a jarama